On s'est bien préparé, on a fait une bonne préparation. Min keɓi heɓlo moƴƴol joni amin jogii hoolare no feewi e kawgel ngel e fimde tinde ngam fuɗɗorade ngofolotiro no moƴƴi. En cuuɗaki wonde eɗen goni kippu ɓurde yiyede min beltima noon no feewi e fuɗɗorade poltital amen e o kippu Botswana diiɗal tiɗngal hollel ngal gueɗe moƴƴe ngam yettade ɗo ko gonga ma won potital cattugal kono mamin dokku mbawko e tinodiral ngal ngam heɓde polgu moƴƴiri e oɗo kippu Botswana dañde polgu men gadanal e kawgel fukukoy ngel Afrique ko hunde himmude no feewi ma ɗum addan amen battande e kawgel ngel no moƴƴi ko ɗum woni yidde amen min ƴetta noon goto e goto e kala e kippu amin jogui sirlu wonde Sénégal gila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyi tinodiral gadanal ngal o heɓat hen polgu ɗum min jiiɗi gonɗinde. On va commencer cette compétition par une bonne victoire.